Si feƴƴi e ɗum kadi, min anndinay wonndema kañum kadi haray mottondira ka sagara nayaɓo yuɓɓondiri ɗum e fii wallitagol no pulaar ngal winndire kañum kadi jannge. Ɗum ɗo woni ko waɗi ka Palais du Peuple. Fii waɗugol ɓantal e doole e ɗenɗe meɗen ɗen, ko ɗum waɗi ngal tummbondiral nayaɓal waɗungal e alat 4 février 2026 ka Palais du Peuple. Ko ɗum noon toɓɓere ko ƴettaa ɗon kon ko winndugol wowla ka ɗenɗe meɗen e haala pulaar on, hiɓe wi'a ɗum adlam, ekkitagol mecceeji waɗa golleeji kelɗuɗi e nder muɗum. Mottindirno kamɓe yimooɓe ka fina tawaaji meɗen e ardiiɓe e nokkeeliiji men ɗin ka koɗooli meɗen. Jentoɗen ko feƴƴi e mum kon. Miɗo ari fii concours adlam on. Mi waɗi concours on feƴƴi e hoore jam moƴƴere. Miɗo welti, miɗo tori kala wonɗo e ndi leydi yo janngu adlam pulaar no wondi e nafa. Mi yii nafa muɗum no moƴƴi, no foti moƴƴano janngugol ngol. Ko mi tori heddiiɓe ɓen fof yo ar kamɓe kadi yo ɓe janngu nde jannde no moƴƴi. Ko binndi men, binndi pulaar. Kala mo alaa janngude, mi torike mo yo janngu nde jannde no wondi e nafa. Haray lan welti ko fii mi yi'ii paykoy buy no waawi janngude, no waawi winndude e adlam o. Adlam ko alphabet wonɗo keso, mais o anndaama. Haray ko waajagol paykoy koy yo ɓe eccito, yo ɓe eccito ɗenngal maɓɓe ngal. Ko fii haray ɗum ko ko moƴƴi, haray kadi ko ɓurtugol lannditagol lamɓe ɓen fii wallitagol kadi langue ji national ɗin no ɗi existira, ko fii constitution men deftere njannde nden haray no newni fii muɗum. Haray ko ɗum men torotooɓe, haray ko ɓe wallito fayɓe ɓen ɓe jannga. Si fayɓe ɓen ɓe janngi ɗenngal ngal, ɗenngal ngal maayata. Si fayɓe ɓen ɗenngal ngal maayi e fayɓe ɓen, haray ɗenngal ngal maayi, sabu nayeeɓe ɓen feƴƴe woni. Ɗon haray ko ɗum waɗi ɗen tori kala yo wakkilo wurnitugol ɗenngal ngal, hella ka makko, hara o wurnitira ngal jannugol fayɓe ɓen, wakkilina fayɓe ɓen. Haray meɗen tori kadi adlam on hannde e newinani en hannde heɓugol defte janngeteeɗe ɗen, ila ka suudu aranuru haa ka jeegaɓuru, ko innetee kon ka école primaire. Hara en ɗon, si tawi woni fayɓe ɓen ɓe janngi ɗum ɗon ka cuuɗi, ɓe yahi ka lekkol, kala ko ɓe janna ka ɗenngal Faransi, haray ɓe waaway faltaade moƴƴa, ɓe waaway faamude. Haray mi waɗani ɓe recommandation, ko ƴettugol kadi gooto e adlam ɓannita ɓe e fii no ɗen fodaareeji no ɓurta yaarde yeeso. Haray si goɗɗo e adlam no takko maɓɓe, wone sabu ɓe ɓurta anndude fii adlam, ɓay hiɗa anndi golleeji ɗin no ɗuuɗi. Mi toro kadi musiɓɓe jibinande Fuuta Jaloo, yo ɓe immo ɓe tammbito e ɗii binndi. En yii ɓe musiɓɓe men hiɓe sonji, en yii ɓe musiɓɓe men saaji bee saaji, hara fus ɓe alaa, ɓe accite haajuuji maɓɓe, ɓe immano fii jamaa. Ɗum ɗoo ko immanagol fii leydi meɗen ini, ko immanagol fii jamaa meɗen on ni. Donc, tammbitagol ɓee ɗoo ko wallugol leydi ndi, ko wallugol président Mamadi Doumbouya. Wonaa adlam on tun, N'ko no ton, Kora Sebeli no ton, e kala binndi tammbitagol no, kono mi yii kadi hannde fayɓe ko holli cosaandeeji meɗen ɗin, fina tawaaji meɗen ɗin, ɗum no holli haa hino woodi wakkilaniiɓe fii ka meɗen. Tammbitoɗen ɓe, min no sen tammbitiiɓe, ko Lagine tammbitiɗen.